assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV tawateɓe nder e bowo leydi kala jaam Allah waale monna en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe kokkuɗen fartange darta ɗo e oɗo subaka altine nde won noon ko aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi pirto aadi fof on wona aade waɗi sababu gonɗa ko yiya ƴewden humtidinde oɗon aadi mo ganduɗa tigi Pindi TV ene waɗi ɗum fadere ndu fulɓe kala addan ɗon ko siifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal ene wayno yogay majji gatti oɗon lomto Souleymane Teliko kono kayya jaynenkoɓe leydi Sénégal ko pani caggal gonka walla min laygol on brosso Covid-19 jokkude yobade pitali ɗum ne ɓuuri tewtede nder jayndeji leydi Sénégal e o subaka altine jeenayi lewru août 2021 gudditirten oɗo subaka jaynde las nden noon ari koye fannu gonɗa koye dawrugol oɗo subaka ene wayno noon arti Allah haali candidature uji ɓen ɓe ganduɗa kay ko wondiɓe hoorejo leydi tawateɓe tigui ka noon landa Benno Bokko Yakar ene wayno noon ɓen kala tawateɓe oɗon coalition Benno Bokko Yakar hoorejo leydi Macky Sall fawti goto kala e place mum ɓe mbi ko Macky recadre les membres de Benno Bokko Yakar ɗum ne tawi nder hello jeeɗiɗo ndeɗo jayde caggal kan noon ɓe garti e lomto oɗon Souleymane Teliko ko wonnoɗo hoorejo union des magistrats du Sénégal ene wayno de lomtoma ko andama wiyete ko Ousmane Chimère Diouf on tigui lomtimo kanen tawi hello tataɓo ndeɗon jayde ganduɗa tigui ko las caggal kanen ndeɗo jayde hello jeeɗiɗo tawi hen natal Pape Sopi maître Abdoulaye Wade alhaali sumgoji élection locale 2022 ene wayno noon kaɗon landa makko PDS parti démocratique sénégalaise ndene tigui ganduɗa kay ko yo yimɓe mum andi o yimɓe mum kala gam kay rentide ɗumen fewnide gueɗe ɗeɗon ko waɗi kay ɗiɗon sumgoji kono kay haɓenen jeygu ɗeɗon carte membre wonen tigui ɓen suuɓiɓe PDS gam kay landa ɗo e nder leydi Sénégal jayde Vox Populi oɗo subaka arti koye mo gonka oɗon brosso Covid-19 ɓe mbi ko 1 million de personnes vacciné kine tolno ganduɗa ko million innamade kañum tigui heeɓa ñeesede ɗo e nder leydi Sénégal kono kay ɓe koliti ɗo e Dially Diop Sangomar lamorgol leydi Sénégal Dakar ene wayno kine tolno capanɗe jeetati kawuji kala ko ɗo tigui woni ko tawete wadde mbiyanna Dakar ha joni ko kañum heddi épicentre on brosso Covid-19 ɓe koliti noon ho rewɓe soyiɓe taw koye ganduɗa ko yaroɓe jonte nogas jeetati ha jonte capantati e ɗiɗi kañumen kala ganduɗa ko keeɓi oɗon brosso Covid-19 ɗo e nder leydi Sénégal ɓe koliti noon e nder ganduɗa ko capanɗe joyyi ujunere ɓen tigui heɓɓe safrede selli capantato e jeeɗiɗo ujunere ɓeɗon kala ganduɗa koye mbaɗa prise en charge koye nder galleji mumen manam cafra koye nder nokkuji mumen ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde Vox Pop caggal kan noon ɓe garti ganduɗa tigui ko alhaaliya ganduɗa ko élection ngaji locale ɓe mbi ko les jeunesses de l'APR table sur 99% des collectivités locales wonde kay yo ɓen suwaɓe ganduɗa kay ko heririɓe walla mbiyanna suɓiɓe APR gam kay landa ɓen kalen ko liti wonde ɗiɗon sumgoji maɓe jaa kono kay ko polgu gana ɓe ganni hebde ɗum ne tawi nder hello jeeɗiɗo nden jayde Vox Pop caggal kan ɓe gaari natal maire mo Gorée o on woni vice président confédération africaine de football ko kanko kadi heeɓi fartange lamtade naybol on fédération sénégalaise de football wiyete ko maître Augustin Senghor ɓe mbi ko maître Senghor réélu avec une écrasante majorité ɓe mbi ko communauté football leydi Sénégal ko ɓuuri en hewde de ko kanko suuɓi au détriment de Madi Touré kanen tawi nder hello jeetato nde jayde Vox Pop jayni en koɓe quotidien le quotidien ne wayno ɓe gatti koye alhaali laygol on delta ɓe mbaɗi noon ko reportage walla mbiyen ko cimti e nder ɗiɗon setoji tawteɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko delta au décide de dalal jamma hono ganduɗa ko nduɗon safrito tawtengo to Guédiawaye ene wayno de ko folandu tigui oɗon brosso Covid-19 kawuƴine jokkiti e ganduɗa ko arde kono kay dokki tawi toon ɓe mbi ko l'appel des chefs de service de réanimation et du CTO le Sénégal a dépassé hier le million de vaccinés ɗum kay ko konngol ganduɗa kay gartine kaɗan haala wona kay million e ganduɗa ko ɓesgu Sénégal keeɓi kay ñakkede caggal kan jeyni koɓe Vox le quotidien garti e hol gonɗo oɗon gorko Ousmane Chimère Diouf on mo ganduɗa ko lomto Souleymane Teliko hoorejo ganduɗa ko gomo UMS union des magistrats du Sénégal ɓe mbi ko DER changement DER à l'UMS ono wayno nde ganduɗa kay ko hendu hesru walla mbiyanna wempe ƴere hesere gorko kesso kañum tigui heeɓi fartagartade ngun gomo magistrat ji ɗo e nder leydi Sénégal e wiide makko noon kanko oɗon mo ganduɗa ko Ousmane Chimère Diouf o ko nous adopterons une démarche inclusive et participative faite de concertation et de dialogue manam kay maɓe dentu gam kay jewte juɓɓuɗi kam e dentude foof de ko gam ganduɗa
ngannduɗaa ko yewtere jokkore ngun goomu IMS ɗum ne tawi nder helo ɗiɗaɓo caggal kan noon e nde ɗo jande helo maɓɓe janen tawi Natal Mimi Touré ɓe mbi ko roɗum tour sur la scène politique gartugol Mimi e landa dawrugol ɗum ne tawi nder nde ɗo jande Madiambal Diagne Le Soleil ngendirnde oɗo subaka ari koye Natal on gorko wiyete ko kanko iɗi fiilede golle fol Tigre de Fass kono kay ko gorko gandunoɗo ngana e nder sippiro leydi Sénégal o wiyete ko Mbaye Gueye ene wayno ne on gorko yalti aduna ñalawma aset ɓennuɗo hecciyanki ɓe mbi ko le Tigre de Fass c'est ça de folie ene wayno de ganduɗa kay ko ngun cewgu natti folde nder ndeɗon ladde ko nguɗon cewgu ganduɗa kay ko o ganduɗa ko hankkadi ne gasi ha laaɓi ko hokkono e nder aduna gasiya ene wayno noon Mbaye Gueye yalti aduna ɓe mbi ko l'origine du surnom holto ganduɗa ko Tigre de Fass o iwri ene wayno jeynankoɓe Le Soleil jumpi hen mbaɗi hen losko yangue ɗum ne tawe e nder helo mabɓe nogas nayyi kono kay Le Soleil ɓe kollitti ganduɗa kay ko ñande sappo e joyi lewru juillet hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati manam 1968 caggal nde ganduɗa nde Mbaye Gueye oɗon jagodirno e Sandiambour woni tigui to arène Makhari Thiam ko ganduɗa koye dente walla mbiyen koye lambaji sippiro tesketeɗi kono kay koye takkusanuji beltinnoɗe piccali ɓesgu Sénégal Mbaye Gueye oɗon yalti aduna ɗum ne tawe e nder hello o sappo e nogas nayyi jayde Le Soleil ɓe mbaɗi ko losko yangue oɗon gorko musidɓe tedduɓe jayde l'observateur oɗo subaka arti ganduɗa koye vacances gouvernemental ɓe mbi ko le coronavirus ganduɗa ko nguɗon ñawwa wayli tigui ganduɗa kay ko no hoore lelnino plan de golle mum ene wayno noon hoore lendi Macky Sall no lelnino ɗeɗon golle makko kala ene wayno oɗon mboros Covid 19 wayli ɗum no hannirta ɓe mbi ko ces ministère dans le dire depuis 2 ans ene wayno noon hol ministère makko wonɓe tigui Kaya Mbeya kono kay wonɓe tampere ɗum koye kene abboye duuɓi ɗiɗi hannde ɓe mbi ko Seydou Gueye porte parole du gouvernement kongi makko en tawi nder ndeɗo jayne caggal kanna ɓe garti kongi docteur Nia faade ministère de la santé leydi Sénégal enquête o noon holliti gueɗɗe foof ene wayno e wiide docteur Nia au moins d'être un soulard ou un fou ko ɗon haali ɗum ne tawi nder hello naybo nden jayne ganduɗa tigui ko l'observateur nde Youssou Madjiguen jayne enquête arti koye alhaali Locafrique ene wayno ɗeɗon coppere hakkude Hadim Ba e bammum ene wayno noon kaɗon haala ene tawi tigui ganduɗa koye helde joyɓo ndeɗon jayde enquête ɓe garti tigui ha joni ganduɗa koye polémique ganduɗa kay koye alhaali 10 milliards francs CFA coppere ƴettade gam kay pewnugol ɗiɗon ganduɗa koye uniforme faade élevage ji ɗum ne woni ko addina noon jaynen koɓe enquête oɗo subaka les échos ene wayno arti koye oɗon musidɓe baɗo to jahay ene wayno noon ko suwaɓe ganduɗa tigui ko cippirton sababude cukalel dewel ene wayno noon oɗon sohu gorko wiyete ko Fallou caggal tigui nde wi ganduɗa ko sukaɓe Malika ene ngara to legal mabɓe gerde walla mbiyana ene ngara to legal mabɓe ganduɗa kay ko guerde guel ɗon cuhlel dewel ene wayno nde ko ndenno kiram ɓammimo haw ganduɗa kay ko yeehi to jaaha hayto ganduɗa o haaɓe ɓeɗon suwaɓe ene wayno noon ko ɓeɗon suwaɓe nde dutti gaddi renfort e sehila mumen ko ɗon tigui ɓe piimo labɓe haw ganduɗa ko seere fitan makko kanko on Fallou ene wayno noon oɗo saaha suwaɓe ganduɗa kay ko jahaya mettini e worgo makko woni sababu jiiɗi warde ko gonda ko guel ɗon cuhlel dewel e yummuma ɗum de ganduɗa woni sababu police arde ɗiɗon nokkuji gam kayya réglude ɗeɗon gueɗe kala ha joni noon ɓeɗon suwaɓe kala ganduɗa ko waɗɓe ɓeɗon bonande walla mbiyen jeeɓe goɗon sippiro enen jiile oɗo saaha ɗum ne tawe nder helo tatama ndeɗe jayde les échos caggal kamɓe garti alhaali 30 milliards gam kay duuɓi tati alhaali dotation tenue scolaire faade ɓeɗon sukaɓe élevaɓe ɗum tigui woni ko haala hakkude COSI DEP hakkude mum e ministre de l' éducation kanen tawe e nder ndeɗo jayde ganduɗa ko les échos helo mabɓe jeeɗiɗo jayde libération arti koye wargo on suuha mo mbiten Fallou jaaro e duuɓi nogas e goho ene wayno noon pourchassé et tiye sababu noon ko guel ɗon cukalel dewel guel ganduɗa ko gueregol mum woni ko ganduɗa ko welanimo kanko oɗon Fallou e wiide jayne koɓe libération expert en rien écrit en tout ɓe koliti noon haali oɗon altercation arde ganduɗa ko guel ɗon cukalel dewel yetta caama guel ganduɗa jogui ko duuɓi sappo e joyyi wonde sababu wargo oɗon Fallou ko kiram tigui yarno hen ɗum ne tawe nder ndeɗo jayde ganduɗa ko libération caggal kan ɓe gaari hen talla on gardiɗo kuuɗo wiyete ko Maguette Sène o wi ko 8 pavillons sont en phase de finalisation pavillon ngaji jeeɗiɗi nen tigui pewne gam kay alhaaliya gonka ɓeɗon étudiant ji to Doudal Diaba tirgal 50 Diop ɗum woni ko tawete jande libération guddirten ko jande coftal balle stade ɓe gaari e natal ganduɗa ko maître Augustin Senghor wondude Madi Touré borom le niveau du football sénégalais on ene wayno jungo makko wadde mo félicité yaajo kono jamma maître Augustin Senghor ɗum ne tawi hen ɓe mbi ko maître Senghor rééli haute la main ene wayno noon juɓɓude walla mbiyenno foliri Madi Touré ko hunde hulɓinide caggal kan en ji natal la poule ga 10 gonnoɗo 10 ganduɗa kay ko Barça kono kay kanko
dismo Argentina joni de mo jogoro wonde le 19 de Paris Saint-Germain o wiite ko Lionel Messi ɗum ko bojji ganduɗa tigi natalla Kleenex ene hunuko bojji tigi ganduɗa ko Messi waɗi hanki ɗum ko sagande waɗata on conférence de presse jonde kutodiral makko jeynenkoɓe o wi ko beaucoup de club mo appelé club kewɗi no dimmo kono kay Paris Saint-Germain ko possibilité ɗum ne tawe e nder hello jeeɗiɗo ndeɗo jeyne ganduɗa kay ko sada musidɓe tedduɓe oɗo tigi guddirtene oɗo subaka ganduɗa kay ko altine kono kay ko adi ɗum Kalidou Koulibaly on gorko mo Sénégal kono kay on capitaine des Lions 3 ganduɗa kay ko équipe nationale leydi Sénégal peto to Napoli ganduɗa ko leydi Italie waɗi golle paydude faade rendu mum ko wadde ganduɗa ko ambulance médicalisée to Ourossogui kono kay to ganno Diourbali to mbotu makko dasa ene wayno noon ko golle jodde mani ketton cimtiya on mo ganduɗa kay ko cuku makko Yetto Diallo taw koye ganduɗa kay ko micro on mo ganduɗa kay ko joɗinenen to région de Matam o wite ko Gawsu Diako population woni kamɓe ɗo e ganno ɓe e diwan aussi mbeɗa yetten aussi Kalidou Koulibaly e ko pour wiide rek wonangol gotol o fodɗi wadde ko wayni o waɗi o watti te kadi hay temps corona o ɗo koye tonnuji maaro tonnuji nebam tonnuji e goɗɗum e sukara fof o addat ɗo e wuuro ngo ɗum ne aussi hollirta komo yiɗi wuuro makko hollirta aussi ko yejjitani wuuro makko mbeɗa yetti hen noon aussi kadi miñi ko par ce que guilannaɗo ɓe makko contact mbeɗa haalde makko pour caɗele dispensaire ɗe omo dari hen darde mawde wonani hay hitande wonani hay feccere hitande sah par ce que mbeɗa sikki ndene joni ko cikkumi hedde février min puɗɗi haaldude Afrique ɗiɗon Kalidou noon waɗi hande addi ɗo ambulance addi ɗo matériel pewɗo dispensaire e matériel ganduɗa hoorema mo heƴata e dispensaire sah par ce que won matériel gonɗo ɗo he il faut yaha ɗo ha nawa ɗum ha Ourossogui ɗum ne kadi aussi koye moƴƴude mo jeeya koye tinnade mo jeeya par ce que neɗɗo wawi wiide komi moƴƴo tan haada e gallam walla mi haada e wuuram mais ƴettude aɗa waɗa gurani goɗɗo on moƴƴere mum holliri e ɗum ne noon mbeɗa yettamo hen mbeɗa yetta hen population ɗo ganno e gueɗe keɗiguel nguel ko addi ko ambulance ji ɗum ne ko ina wallita wuuro ngo no feewi ina wallita diwan o noon tigui woni ɗeɗo golle joɗɗe ɗe ganduɗa kay ko Kalidou Koulibaly waɗi ɗum e nder wuuro makko ganno tenti kadi on hôpital mo Ourossogui en jonni ɗum ganduɗa kay ko golle joɗɗe ɗe ganduɗa ko on international sénégalais wadde mbiyenna on yejjitani localité mum to ummi tigui ɗon to ganno ɗo ganduɗa tigui woni to yummakko e bamako kala jeeya musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum tigui wonno komin gaddanno on e oɗo subaka ganduɗa kay ko altine jeenayi lewru août ene wayno so tawi hon ko tata hen min ñaguima yafuye en ñaguima jomiraɗo joom baɗe bawɗo yo hokku en fartaŋe fuɗɗorade yontere nde bisimillahi arrahmani arrahima gasnirdene alhamdoulillahi rabbil alamina arno siftande on ganduɗa kay ko tawate kele gadane jande leydi Sénégal ko Moussa Nia to karallagal to woni toon ko cat waalo musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV yo Allah ken yiɗi suba